debbo ngendi Umar kadi ngare mon jiiɗi salmodirde mon kadi wadde mon yeewtere ko faate diine kono hande non toɓɓere men wonata ko faate rewɓe rewɓe fulɓe nder diine ɗum ɗon wonata toɓɓere meɗen hande ɗum ɗon noon Umar calmina yimɓeɓe caggal ɗum e anglais pular fof calmina ɗum en caggal ɗum payene haalande bandiraɓe holko woni toɓɓere men eɗen jokkiri hoɓɓe galle hande. Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama on juurama. For those who speak English, today's topic is why there is no section in the masjid for Fulani women. Okay. Ɗum noon bandiraɓe no mbiɗen ni tan toɓɓere meɗen hande ko holko waɗi en jogaki banggue rewɓe e nder jumaji meɗen to Fouta to capital uji to walla ko wayno so tawi kadi en jogui bandiraɓe kadi kala garɗo en waɗa commande e nder ndeɗo yewtere yo tinno o walla men hen min gaddi kadi mawɓe meɗen kadi gara kalan men holko tagi e jumaji banggue rewɓe wodano e jumaji ɗi ɗum noon kadi hoɓɓe meɗen hande ko no mbiɗen ni Fama Diallo e Ramata Diallo min baddat tan ko débat ono mbiyata débat goɓe jiilo goto fof adda yiyande mum goto fof ma namde holko tagi ɓe kaala e anglais e pular fof ɗum noon Fama Diallo Ramatullahi bisimilla moon. Kiire moɗon Aissat Oumar Diallo calminama mi juurama bandiraɓe Aissat Diallo Oumar Diallo mbaɗɗon bisimilla on juurama. Bismillah ɗum noon ok enen addi men ɗo en garani ɗo to wiide eɗen gandi fof garden ɗo tan ko hokkude miijoji men holko cikkuɗen tagi jumaji godani e nder Fouta pour rewɓe walla kam section kam mbiyata section walla banggue en ngala banggue ɗo rewɓe juuldata e nder jumaji ɗi en jinni wonde tan holko tagi ɗum ɗum no puɗɗorɗen Fama Diallo an holko tagi cikkuɗa rewɓe ɓe ngala jumaji mbete kamɓe ciftoraka walla holko cikkuɗa tagi ko kalam hen tan bangol gandum ho tan rewɓe en jogui sukaɓe ɓe ngala neɗɗo denoɓe sukaɓe mabɓe e firti kadi eɓe jogui ko mbaɗata nder galle eɓe pitta galle eɓe lawƴa galle eɓe defa ɓe ngala temps yaade juma ko heewi hen ko fof ɗum gandum joni noon aɗa wawi okkude amen miijo ngo e anglais holko cikkuɗa I believe a lot of the reasons is because a lot of the women don't have anybody to watch their kids. Not a lot of the masjids actually allow kids to be in there. And if they do bring kids in there, of course, all the kids is going to be doing is just running around. Therefore, I feel like a lot of them be like, their duty is just to stay home and kind of clean and make sure the home is okay. So that's my belief as to why a lot of the women don't have a space in there because they have a space in the house. That's what the general population think, that a female should pretty much kind of stay home and just clean and take care of the kids. But that's assalamu alaikum tullay Ramat Diallo anne ko woni miijo ma e yewtere men hande nde min kam miijo am woni ko arande joni enen futankoɓe sa heɓmaɓe kadi ko mawɓe hoɗen jejji ɗum ɗon ne wawi mi jogui mi toppitto mawɗo mo wawa yaade kadi ne sohli wallede kadi comme no Fama Diallo yino sukaɓe ɓe hol gonɗoɓe sukaɓe ɓe kadi ne wawi tan heure ɗi gona gotum tam ne wawi joom gallo ne liggo walla mawɗo ne liggo jono maraw jippi tan yehi juma daña jokkodirɗo on walla hawdude mum hay ɗum ne hen jeeya ɓe mbawi yiide ko way noon jonon ko ɗum tan maraw woni ɓe ngala banggue pour rewɓe kadi worɓe ɓuuri yawde kamɓe ɓuuri yawde
yaltude no feewi eɓe liggo em jokkindir kada kamɓe ɓuri forde e affaire o. Yes, ma'am. Jen, what is it like, or what do you have, what comments do you have in English that you can say the reason why women don't have, a section in the Fulani culture? In the Fulani mosques. Yeah. Well, I mean, a lot of it is, we have elderly folks over there back home. That makes it kind of sometimes difficult too, because they need more attention sometimes more than the kids. And also too, if you have little kids and then let's say like your newly baby or anything like that, that could be also an issue. And timing. Everybody that works, maybe both parents work and they can meet at the Juma together to go pray. So a lot of the women just pray at home to also take care of the household, and then take care of anybody that's there, the children, the grandparents, grandma, grandpa, the in-laws. The families are a lot too. So that could be another reason. But I'm sure if they could all come up with an idea, more women would be willing to go. Or if they could open up one that's near the area where everybody could walk distance, then everybody will be able to do it. That could be an also issue, because you have to have a right to go to the mosque, and not everybody is always available to do that. Okay, minani ya ko kalon ko kono arani nen ga do America e jogi section place to rewɓe juula kono mbiɗon affaire sukaɓe nawta ɗumen juma ɗo eɓe nawa sukaɓe juma ne kewi ko tagi oɗon mbiya kaɓe mbawa wadde ɗum toon. Okay, well, sa ƴeewi ɗo joni em jogi yarande wonen juma em jogi bangi to sukaɓe renete ko oɗon bangen ƴeewat a firgino wawi ɓe ngala ɗum an ƴeewat sukaɓe ma kadi il faut wa hoolata neɗɗo hedde gayede em jogi security go fof sa a wawi sigin kayitaji miɗa yi kayo rennam suka cuklelam ha amin gayno julde walla ko way noon. Kadi so cukalel ma majji ne wawi yitede ɓe mbawi jokkodirde hol ponnoɗo wondude cukalel ma e ko way noon. Kadi Afrique wona noon tan, par ce que il faut ganda neɗɗo sa andi neɗɗo a wawi woppide sukaɓe ma e mum, like mbiyen koddimaɓe ɓen ɓattima, so woodi a wawi nawde sukaɓe ma toon. A jarama Ramat, machallah. No mbiɗen ni nane, namdal ngal wonno ko holko tagi en ngala section rewɓe fulɓe ɓe ngala section walla ɓe ngala bangue e nder juma. So tawi ko min namdete ɗum, min mbeɗa yiɗi andude holko tagi ɗum tawi ganduɗa hoorema wona wonde bangue to rewɓe, par ce que min mbeɗa sikki so tawi tan juma o ne woodi en jogui to rewɓe juulat. Enen gandi galleji men enen Fouta ne yaaji, galleji men jogui koreji ha keewi, wawɓe rende sukaɓe, wawɓe wondude mumen, an mawɗo o jaaha juuloya, an debbo o jaaha juuloya. Joni noon min mbeɗa sikki tan min cikkuno mara enen rewɓe ken yejjitaɓe tan, min kam ko ɗum cikku mbi sikki tan ken yejjitaɓe, kono noon ko yiyandam kalma kala kadi joguiɗo hen yiyande mum ne wawi haalde hen sibu diine o wiya ko enen foof debbo hen gorko hen ma woɗɗe gareɗen mawɓe men mbiye meɗen ne waɗi bangueji ɗo mawɓe nayeɓe jahat juuloya tawi ko rewɓe walla ko way noon. Kono kadi so tawi aɗa andi diine ma ɗo gonɗa cukalel ɗo aɗa yiiɗi andude ɗum ha mawna nder hen. So tawi tan sukaɓe ne jiyanno rewɓe ne jaaha jumaji ma kamɓen ɓe mbattu yaade. Sibu onon on jeehi Afrique wona jaaɗon Afrique nde temps koorka oɗon jiya rewɓe ina jahan juuloya juma, mbiɗa yiɗi ɗum. gonga Allah hedde galle tan ko heewi gallam tan. Min mbiɗa sikki tan de wonto jiinomi ɗum hay ɗum ko Nouakchott kam wonno ne waɗno juma goto ne wonno hedde sara leegal ɗo min kam mi yi
rewɓe jammoɓe jaaɓe nafloya sinno par ce que kamɓe joni eɓe jaaɓe nafloya mais holko tagi bangeji Fouta ɗi Fouta ne yaaji machallah ne jogui place ɓe mbawi mahande rewɓe bangue walla mbaɗa caali walla mbaɗa place to ganduɗa hoorema rewɓe ne mbawi hawrude toon par ce que diine ma woni foof kadi ɗon so hutba kamɓe mbiyata hutba woni hadisaji ɗi sen kaale tawi rewɓe ne ganda ko woni dow hen ko yahata hen holko ɗum firti ko min e yiyannam cikku ma wallu so tawi ɓe mbaɗi sexe ngaji rewɓe e nder juma hen min kam ko ɗum woni yiyannam Anna Oumar hon yiyandema hen min kam yandam kam rewɓe ɓuri jogade place to ɓe juulata par ce que diine men kam aɗa andi yi kam ko rewɓe e worɓe fof kañum koko goto kamɓe ɓuri jogade place kamɓe to ɓe juulata kadi yoɓe gaddu sukaɓe maɓɓe hay kañum men gonno ha joni kam yoɓe juul kam presque ko juma kam presque a yahat kam juma hay sinno ka debbo ka gorko a yahat juul ɗum aɗa andi comme ɗo eteno Ramata wi nani ni o wi ɗo e Amérique en waɗi banggue rewɓe en waɗi banggue worɓe kadi sukaɓe jinnaɓe en gadda sukaɓe mumen toon o wi noon waɗi ɗum ko hoolare mais enen toon to Fouta to hoolare toon tan woni ɗum de trust ko toon tan woni par ce que ɗo ko haalata eɗen jogui koreji ha heewi nder ɗon aɗa jogui sukaɓe ni heccuɓe ɓeɗo mbawa wallodirde e ma ha an mawɗo on jaaha juma walla kam battuɗo hakkille sabu yahat juma ko battuɗo hakkille famjal hol yiyande ma hen yahat juma ko battuɗo hakkille walla a little kid like a little hakkille kay hono jiiɗa mbiya neɗɗo mo ala knowledge mbiya noon neɗɗo mo ala knowledge tan yaha toon tan anda ko juula ene yaara tukkon tukki kono anda ko janggata ko heewi hen ko mbe sigi rewɓe ne poti dañde droit yaade juma ay kamɓe no mbiɗo ni diine men fof yi ko fof ne jogui droit yaade juuloyde inde Allah ko heddi hen ko fof kadi ko suka mino mbiyani ko Afrique eɗen keewi koreji wona yimɓe fof wona rewɓe fof jiiɗi yaade juma mo yiɗa yaade juma o ew moƴƴi aɗa wawi renam ɓiyam mimi yam juma mi arta galle joni noon an jokka ha juma mi adan ɓiyam kono jiɗɗo no mbiyammi ni goto fof ne jogui droit yiiɗi tambi ɗiɗi yaade juma walla mi yiɗa yaade that's you have a choice to either you want to go to the mosque or you don't. Okay, nobody can force you to go to the mosque. So yiɗa yaade asohlan yaade kono jiɗɗo yaade o hay so jogui ɓinguel muɗum walla yummum mo sellani dañanan ɗum ha arta joni so arti ma ɗum ma toppiti yummum walla ɓiyiko kono acca oɗon debbo kay ya mashallah like how you said, I mean, but I'm just saying in English because trust is back home. We in the US, we can't trust no one to watch your kid other than your family. Even sometimes that's not the case, but family is number one always to take care of your family, especially in the Fulani culture. Trust is the most important thing, and we always taking care of one another. But here you can't do that. So no matter what, even if you go to the masjid, I'm not gonna leave my kid for someone who I don't know or who I never met. I'd rather be with my kid when I go to the masjid and pray. But I'm not gonna give my kid to someone who I never met in my life. So it's like, for me, trust is always gonna be back home. It's not gonna be here. Right. And so Rama, going back to you,
ano like aɗa sikki rewɓe ha hannden poti yaade juma ngam juuloyde walla ala walla poti tan heddade galle maɓɓe? Non, eɓe poti yaade ga juma pour ɓe ganda ko woodi e diine men kem gandano fo ɓe namdo hanande en jogiidage rewɓe heew mo ganda o heewi nder diine men hol droit ɓe jogii e nder hen gandal mum kadi e no juulgol est ce que no juulata ni no moƴƴi walla ne selli walla sellani walla haysara juulo kam a namdo hen hunde par ce que ceernajo walla ɓe mbiyen imam e mbawi haalanma ko jiɗɗa andude kamɓe kam ɓe pooɗi hen mandu hen kam hunde kadi ko nafgol ma tan ko diine ma haysa dañani yaade ɗum ɗoji ɗi fof a wawi tan ƴewde tan holone mbawɗa yaade par ce que min gande kam ma sohlu wadde hen gueɗe e nder hakkude hen mbiyen defde walla fittude walla ko way noon duggude so a dañata yaade noon fof kono mbiɗan saaha tan ya e tam koorka sa dañi bisimilla ma ya par ce que ko lewru moƴƴo ma dañ hen duwaw kewɗe kadi ma andu hen gueɗe a andano e ko way noon kadi machallah waɗi fayida Oumar Diallo hankkadi kay mataw en dañi ko jinnoɗen wadde min kam en dañi kay ko jiɗɗen ɓe kaali kamɓe haala maɓɓe yoori feewi kadi mbam ha yinmon kadi onon ɗiɓɓe fof on jarama no feewi kadi ko garɗon ɗo ko yewtide min e debbo Gandi kadi ɗo kam ko waynir han hankkadi ko ɗum mbatten joni. So thank you guys for coming. We appreciate your comments and your overview of the topic that we talked about today, and yeah. Mashallah. Thank you so much, guys. We do appreciate you guys for everything. On jaram no feewi min beltima e moɗon kadi jiyanɗe mon ne moƴƴi kadi on jaram on jaɓi haaldede. You guys accept to be spoken to and be interrogated, right? Yeah. We attacked Rama a lot today, so it's okay. Mashallah, jarama Rama for your patience and Rama toñere seeɗa. Kanko noon o tinniw no feewi ɗum noon Fam Diallo Ramat on jarama no feewi min beltima e moɗon kadi ha gongol inchallah lawol haɗane gotol. On jaram, thank you so much, and yit jaabo yawtin ɗum tan min jiɗi mbiyan ɗo yiɗ jaabo yawtin all right on jaram no feewi de ngal ɗo ɗum ɗo ko kalden ko fof toɓɓerde ne moƴƴi no feewi kadi is very important. ɗum noon on jaram on juurama kadi. Before you say goodbye, how do we say it in English? Like, share, subscribe. Yeah. Oh, that's one. All right, bye. El Balance morning. Yeah.